بالله من الشيطان الرجيم ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه ويقولون للأنبياء أي آل مكة عند مكة لولا هلا فهدي أنزل عليه جبن دوماه على محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم ثبت آية جبن دوماه من ربه قد جومي كما كان للأنبياء من لا تمكن أن نبوين أقوموا به من لا تكن من الناقة بغيروبا ولا تكن النبي صالح والعصا وصور النبي موسى واليد جنgo النبي موسى لا النبي صالح وبغيرونا بغدي آيات علامات بوتفيره ekan ko boko hadi o wadda no ekan ko wadda aya do o wadda le kan ko bo haade de be yiyata nda alama gorko fere ka o waddi kadi be amal hande waddi no aya je man do yo sotto ko waddi no ay wuddi bana ko wuddi bana na go ni nay to non ben may boko be gaddana ma be ko wudda kadi anda seni do wi fa qul lahum wi be inna ma ghaibu lillah nawano e caado awlaabu wirniɗo maaga bako wirni ani libadi accini jeyaɓe ay amru fi wirni ɗum kam billahi wodani allah hunde wirnide ko se allah ceniɗo mo tagi hunde man wirnide on andi ha nde woni an goɗɗo non ka a heɓata wirni ɗum kam se hunde nde a yiyata ko ɗum innamal gaybu lillah goɗɗo yayanno wiya wayi o laaran o yiyan gaybu o fiyan kuuje ma ko waɗata malla o diidan diidi ma ko toɓɓe o toɓɓata malla bo ɗum kuji goɗɗi feere o hoosata o sakkina malla bo ɗum kaye o hoosata o sakkina way kanko o heftan hunde birni ɗum
waɗata hunde man ko nde wirninde ɗo o heftata ko o hefti hunde man o yiiɓo ba wiigo to o yii ɗum masibo on ɗo tiitimo hunde man hoddirande nde waɗan ɗo o fotayi lutugo hunde man kande o fotayi lutugo kan nder ka ɗum e heftugo maako man to heftugo man kadi na o heftayi nder kam fa qul wi'u innamal gaybu lillah birni ɗum ka allah tan ɗum wooden wa minhu nder majum al ayatu ayaje nde heferɓe man ka ɗaɓɓitirima ɗo kañum fu allah seniɗo on andi ɗum fala yati biha wala gaddan ɗo ayaje man illa huwa ko ena hanko allah wa innama alayya tablig wiwan muhammadum min ka ko woni dow am kadi yettinɗi tan allah seniɗo neliyam ko neldiyam ɗo mi yettinani on amma ɗaɓɓitir ko kuje goɗɗe feere ɗe on wi ɓe ɗaɓɓita wato mi waddana on kam aa ɗum kam allah seniɗo on mari ɗum kanjum banami yo nulaɗo bo ko neldaɗo kanjum tan o yarata na hunde wonde feere nulaɗo laata marɗo fasaha muɗum o yaha o wolwa bannelal ngal ɓe neldimino kangal o sañjata hunde wonde feere ɗum kadi nde ɓe ɗaɓɓiti ɗum allah seniɗo wi o yeccaɓe banni kañum kam wala ko waɗ her mum koye na ɗum nelaɗo jottino o nelal bo fantadilul azaba ko nini on sali on nuɗɗinayi ndene yangada kadi illam tuminu to on nuɗɗinayi to on gonɗinayi nelal ngal mi waddani on rene yangada ha allah kadi inni ma'akum min almuntadirin min bo miɗo wondi be moɗon nder denoɓe en keɗita innamal gaybu lillah ay muhtassun bihi la yaqdiru ala litiyani bi shay'in minhu illa allah birni ɗum kam hertorama be allah seniɗo tan wala bawɗo ɗo waddugo hunde wirnide hunde suuɗide koyena allah wa innama lam yujabu bi ayni mandubihim kamɓe man ɓe jaabiraka ɓe jaati ɗaɓɓita ɗum maɓɓe jaati ɗaɓɓita ɗum maɓɓe kam nde banni waɗi kana waddanano ɓe hunde wonde feere jotta kam aya iɗi ko ɗandi non man ɓe jaabiraka ɓe jaati ɗaɓɓita ɗum maɓɓe ko waɗi li ilmihi bada'u hadihi l umma ngam anduki allah seniɗo ummatore nde nde horan wa haja dinu be dina ka kuka horan ila yawmin qiyama fayande dargal wa qad jarat adatuhu subhanahu wa ta'ala doggiri ɗo al aada deyde ko saali ha annabo en caalinoɓe ɓe ummatoje maɓɓe annal qawma alladina yallubuna al ayati anndu yimɓe ɓen ɓe ɗaɓɓititta ayaje annabo en maɓɓe gaddana ɓe ayaje ida jaat to ayaje man ɓe ngari walam yuminu biha ɓe nuɗɗinayɗe to yuajjalu lahumul halaku nder ka halako e yawɗinanteɓe ko uddima ijabatuhum ala tabagi ma talabu rahmatan ɗum jotta ka jawabu maɓɓe warayi ɗo deyde ko ɓe ɗaɓɓiti ɗo ɗum accama ngam hinnuki ɓe ngam hennuki ɓe on rahmatan bihim ngam hinnuki ɓe ngam so na noon to jawabu man wari deyde ko ɓe giɗi gonɗen ɓe nuɗɗinayi ragare man ɓe kalketeɓe kadi nde ɓe bolwi man deydey alamaji man ko saalino man ɗo bana naagawa nga annabi salihu ngeeloba na ɓe mbi annabi salihu alayhi salatu wassalam to a annabojo ɓe gonga kam nda tafare ɗo rima ngeelobale na andi ɗo ɗabiya kana hunde waɗore tafare ɗum hayre on yornde nden wara rima ngeeloba hunde marnde yonki ɗo ɗabiya kana ayi waɗata wato ɓe ɗo sappa irin hunde nde waɗata on sam annabi salihu wiɓe yo nde riman ngeeloba ma amma to nuɗɗinayi on kalketeɓe ɓe gerdi non man o waɗi do a jotta tafare fetti ngeeloba wurti nga waali kanga bo nga rimi jotta jonta fayi ngeeloba manga ɓe giya ngeeloba manga ba maga ɗo yimɓe go nuɗɗinayi o wi to jotta ka duttani on sarɗi on gotol ngeeloba nga acce nga ta memiri nga ɓe kalluɗi ko memiri nga ɓe kalluɗi ni masibo yanan dow moɗon ɓe ɗo mari bundu wooru wawru wooru ha wuro maɓɓe o wiɓe ha jarraba feere fayinta to heɓi on ɗo ko on ɗaɓɓiti kam ngeeɗoba ɗo yara ndiyam ñalowmaare yande nga yarata kam nga yarda ndiyam man timman fof wala ko ɗuttata amma onon bo on ɓira kosam maaga he'ata janngo nga yarata onon bo on ñeɗa ndiyam onon cigo ɓe ɗo gaɗa non go
har ɗon man ɓe safti ɓe mbi kadi ndiyam bo sey ñande goo one ñalata ɗum ɓe dawridi ɓe daɓare maɓɓe ɓe fuu bandirawo maɓɓe kefeero bana maɓɓe wiyeteɗo Budar soppigeeɗo bago nde o soppingani ɓiyiga goo doggi nasni ha nder taɓare goo maɓɓi o wiyata ɓe yew jotta ka yangade luccan ɗum bande tati nda alama ko tan mi won waɗugo janngo faɓɓiti janngo kalkan kadi waɗi noon man ɓe kalki to nder ka yimɓe makka ƴami o wadda alama ko to waddinaɓe nuɗɗinta ko ɓe nuɗɗinayi goo ɓe kisata ɓe kalketeɓe noon jungo sawru annabi Musa alayhi salatu wassalam nde o sakkini sawru ɗo warti mboɗga manga moɗi woɗɗe ɗe ɓe ngaɗino je siri maɓɓe je ɓe pewi ɓe gayni tigi te yimɓe goo fuu wala ko lutti goo gootel siroɓe goo ɓe mbinoy amanna bi rabbi Musa wa Harun minin kamin nuɗɗini jawmo Musa ɓe Harun ɓe suwiɓe sujudi Firawna wiyata ase Musa on mawɗo mon ekkitini on siri on dawridi on ɗo dabare ɗo ko on giyan komi tan mi on waɗugo to ɗon mayɗo luttuɓe maɓɓe nuɗɗinina kona siroɓe goo kamɓe ɓe Allah seniɗo hanndi noon junngo maako to o wurtini junngo ɗo waɗa junngo maako ha wangere maako ni to o wurtini junngo man yeyna wane nangue to ɗum man ɗum fuu majum ɓeyaman ɗo nana fayi ɗum nden ummatore nde kayum bo noon to waddani ɓe ko ɓe mbiman ɗo ko ɓe nuɗɗinayi ɗo nafataɓe ɓe kalkete alhaago Allah seniɗo waɗi ummatore nde kayre kande horan ha yaago hende dargal ha yaago ragarejo o nanata fufande luwal dargal ni nder ummatore man on amma to duniyaru yehi heddi ragare muɗum yaake man tam biyo la ilaha illallah fu wooda sakko yo haala rewo Allah kadi dow ɓen dargal tami darago en bolwino ummatore annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daga yande o lene ha yaago yande dargal fufu ɗum ummatore maako on kanko on Allah seniɗo wulmin lenima har yimɓe kaafa ha yimɓe fufu a yi annabi Isa kan Allah seniɗo wina annabi Isa de o woli ɗo o wi ya ayyuhannasu inni rasulullahi ilaykum ya onon yimɓe ɗo ɓe yewo wolwanta ɗum bani Israila yahude inni rasulullahi ilaykum mi lenaɗo Allah heedi mon annabi Isa kay mo lenaɗo ha yahuda en bandiraɓe maako amma mo lena ha moggal yimɓe fufu kam ɗum annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam to ummatore maako ande nde sendike ɓe ɗiɗi ɗo nde ka jaabake ha dow ko o ƴewnide ɗum laati ummatul ijaba nde bo jaabaki laati ka en bo ummatore ƴewnirade heddina jaabaki Allah waɗi bo ɓe horan ha yaago ragare duniyaru ɓe nden kam na a yi konngol maɓɓe go wala no ɓe jaabira wala no Allah seniɗo jaabira ɓe hokka ɓe de hunde nde ɓe ɗaɓɓitigo ɗum kadi ɓe keɓayi ɗum fa qul lahum wiɓe innamal gaybu lillah ko on ɗaɓɓiti way mi waddana on hunde alama bande de ko annabo en salinoɓe gaddi ɗo kanjum ka se Allah seniɗo on bawɗo ɗum wa minul ayatu nder birni ɗum man ayaje fala yati biha illa hu wala mo waddata ɗe ko ena Allah seniɗo wa innama alayya tablig min ka wala ko woni dow am sam ko ena yottinkinelal fantadilul azaba ndene yangada in lam tuminu to nuɗɗinayi inni ma'akum min almuntadirin min bo miɗo wondi ɓe moɗon nder denoɓe to hawtade ɓe noon ma ina yi woɓɓe maɓɓe ka yangada may ka yani ɗum wa ida azakna nnasa to ni min meɗni yimɓe to min mettini yimɓe ay kuffara makkata heferɓe makka wa ida azakna nnasa to ɗo bo ɗum jawabu feere fayinta yimɓe makka goni Allah seniɗo waddani ɓe jawabu on golngol fayin to min menni ɓe rahmatan hinna e masaran iyende wa hasban e amo iyende towi se to waɗi jotta kam ko ñaame ɗuuɗi ko dabbaji ñaama dabbaji fayi a yi nder kana yimɓe heɓi hayruna harande waɗina ɗo min baadi darra ɓaawo torra buusin saɗende wa jalbine hokkere ɓaawoni iyende walano hokkere waɗi to naayi to jorgol waɗi ɗo nden ko dabbaji ñaama saɗan ɓe ko yimɓe ñaamata fof saɗan ɓaawo man goto ni min gaddani ɓe iyende waɗi toɓi banni to yaake man ko naayi hayruji ɗuuɗi to nden yaake man to waɗi banni massartu ha ɓaawo saɗirma ko meminoɓe
فإذا أذقنا الناس من مدني برامة هدنا من بعد ضراء باوترا تنيني إيه دبسة وادي وادي باو هكر بس ديرما ودينو مسرهم ميمونو دبه إذا لهم مكر بآياتنا سيدا كم بمن بنودي في وجرها آيات جامين بالاستهزاء بجانشك والتكذيب فونك yo de no be wadeta be jancuki man be fewnuki man do no be warata ka to banni man to wadi o wi haja jawabun akhar an qawli ali makkah do dum jawabu fere ko ngol yimbe makka bino ha aya fere lawla unzila alayhi ayatun min rabbi be bi ko haya aya jippine do ma ko daga jawmi ko do lati onula do kanula be arno be kuna aya je don jippo do mudum na e kanko man ko waɗi aya jippo ɗo maako dhalika annahu lamma stadda min ahli makkata al inad wakkati nde dundarako saati ha yimɓe makka wa adamul usan e soyende nuɗɗinki ɓe deyde ko warani ɓe ibtalahumullahu ɓe kafi saba sinin se allah jarribiri ɓe ɓe kokke duuɓi joweeɗiɗi a andi duuɓi joweeɗiɗi tokkotirɗi woni yende to ɓay kam taƴamu kadi torra ka yimɓe gorri kadi ثم رحمهم بعد ذلك من باو من الله سنيد هني الرحمن الله هو بهنا يجبه هو بهنا يمودهم هو بيبه بعد ذلك باو والواد بإنزال المطر بيتهم فيه والقصب يسيته فجعلوا ذلك هدوءا وسخريا سبب قرتي كجوجو جوتا كدوم جانشون وأضافوا المنافع إلى الأصنام بلا في نفق هذه هيدي لبي ɓaawo duuɓi jeeɗiɗi ɓe tobnaaka yiyande nde toɓi ɓe heɓi so to waɗi kuuje fof fuɗi booɗi dabbaji maɓɓe kaari ɓe mbi ɗum labbi on waɗani ɓe wa qaalu ɓe mbi law kana algaadu bi sababi junubina kama yaqulu muhammad hokkere je heɓi en duuɓi joweeɗiɗi ɗo to laatake ɓe sababu junubaji men banno muhammadu wiyata kam ma hasala lana ba'da dhalika alkasbu nden kana seeto ɗo waɗatano ɓaawo ɗon kadi mbiyanna lamnatu ngam en tuubay en tokki muhammadu nden seeto bo waɗi fa ida kana kadhalika fa ala takdirin to laatake banni nden kam dow hoddirki an yutu ma sa'alu min inzali ma talabuhu la yu'minun ɓe dokke kamɓe ka ko ɓe yiɗi ko ɓe tori ɗo to ɓe kañum man ɓe dokkama ɗum bo ɓe nuɗɗinta fayin to ɓe nuɗɗinayi goo bo ɓe kalkete to jotta ka ɓe mbi kay ɗo ka labbi on waddani ɓe kanjum allah seniɗo wi to ni saɗirma heɓi yimɓe makka ɗum laatake hokkere waɗi non noon fayinta ɓe saɗirmaji ñawji ha wonan nder ton kadi non ɓaawaton ɗum nini min tonnani ɓe yiyende ida azakna nnasa rahmatan minna min menni yimɓe inna e amin yiyede toɓi seeto waɗi wooɗi ɓaawa saɗirma ɓe hokkere ko meminoɓe ko arti ida lahum makrum fi ayatina seenda kamɓe go woodani ɓe fewjere heedi ayaji amin bil istijai ɓe jancuki wattakdibi e fewnuki ɓe mbiya kaye to labbi on waddani ɓe hayru ɗo na ɓe nuɗɗinayi sappo wiye jotta kam allah waddani ɓe qulillahu asra'u makran ɓulla hum wiɓe an muhammad allahu asra'u makran allah on yawɗata warjugoɓe ɓe fewjere maɓɓe nde ɓe fewji ɗo asra'u makran ay mujazatan allah on ɓuuri yawɗugo warjuki inna rusulana yaktubuna ma tamkurun inna rusulana andumne laaɓe amin malaika en yaktubuna ɓe ɗon binda ma tamkuruna ko fewjoton to bittayi yaktubuna ma yamkuruna ɗon bo bilyayi ɗon bo ko ɓe fewjata kamɓe heferɓe makka go ɗum ɗo winda to ɗum windama bo nana ɗum jooɗa mere kadi ɓe tanmi ƴamte ko dow haala man ɓe garjite dow majum walladi yusayyirukum hankoni mo yahrata on wa fi qira'atin yanshurukum fil barri wal bahri walladi yusayyirukum fil barri wal bahri kanko allah seniɗo kanko woni mo yarata on ha jolde be maayo to yansurukum bo kanko woni mo sankititta on ha jolde be maayo hatta ija kuntum fil fulki ha jahale mon on jahata ɗo fu allah seniɗo on yahrata on sona ɓe aynuki allah seniɗo waɗi kala goto fu malaika en ɗo taari ɗum aynoɓe ɗum o fotiɗo yaagona ha ɗeyɗe o yahata ɗo sona allah seniɗo waɗi malaika en ɗo ayni kala goto fu
lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah wi wodani neɗɗo ɗawɗitoɓe ɓeɗo wara to ɗo e ɗo wari nden aynanoɓe mo dilla yeeso maako be ɓaawo maako ɓe ɗo aynamo be umrore Allah seniɗo. sayɗanuji jinni ɗon konne en maako ɗum ɗo yiyamo kanko o yiyata ɗum yo nden ɗum man ɗo sona laati bana ni fuɗɗi torranno mo. innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. iblisu ɓe jurriya muɗum fu ɗo yiya ono noon bo on yiyata ɗum. inna saytana lakum aduwwum fattahizuhu aduwwa. sayɗanu bo ɗum konnejo moɗon jogitemo o konnejo. ɗon kadi Allah seniɗo waɗi ɓe hinna e muɗum kala goto fu ha nokkure o yahata ɗo malaika en to aynimo ha sababu aynugo go jotta kam ko on yarata on. wallazi yusayyirukum kanko woni jaranɗo on. ay la masira lakum fil barri wal bahri illa hu. on keɓatano on jahira ha jolde be maayo fu so ena ɓe Allah seniɗo be denal maako andal maako on nokkure on jahata ɗo on ɗo reena yo kanjum o wiyata ɗon man ɗo laatake wal mana ko woni mana yufarrigukum wa yabussukum. Allah seniɗo ɗo sankita on fil barri wal bahri ha jolde be maayo fu. a yiya annabi adama ɗum feere maako on goɗɗo no be Hawwa debbo maako nden a yiya ko Allah sankiti kadi wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Allah sankiti ha maɓɓe ɗo worɓe ɗuuɗɓe ɗo non rewɓe bo ɗuuɗɓe ɓe keewi duniyaru ɗo fuu ɗum ɓiɓɓe annabi adama be Hawwa go. a yiya Allah seniɗo kanko woni mo sankiti on kadi kanko woni sankiti on ha jolde be maayo fuu. woɓɓe feere tawa kamɓe cuuɗi maɓɓe ngena maɓɓe pat ha nder maayo. a tawa ha nokkuje goɗɗe feere to a yehi wakkere Asiya ɗo a tawa ni gurdam maɓɓe wayi kamɓe. to nden a tawa yimɓe woɓɓe feere bo ha jolde woni ɗon man ɗo fu Allah seniɗo on yarata on kanko on ɗo ayna on. wal mana yufarrigukum wa yabussukum fil barri wal bahri. oɗo sankita on ha jolde be maayo fu. to nden ɗon man ɗo lakin nde laatake bannigo Allah seniɗo be moƴƴere maako oɗo ayni on seeday bana ni man. kanjum o wi ha giragol ka feere ha yusayyirikum ɗo o wi yansurukum. wongo ɓi adamajo ha jolde de a yiyade ko o woni ha jolde man ɗo be kuuje ɗe o mari. o tawi dabbaji bo goɗɗi feere ɗo ha ladde man ɗuuɗɗi masine amma a yi dabbaji may marayi hunde marayi hakkilo maako go o mari. noon laatugo ha maayo bo de wongo maako ha maayo ko o lohoto ha maayo man ha waɗira haaje maako. ha ƴolde ɗo ma daga ka e goɗɗe feere tedduɗe ɗe o wasata o wurtina nden laato ha maayo goo fu ka e man o wasan o wurtina pat ha haaje maako o waɗa. Allah seniɗo on bo tagi kuuje man ɗo sigi nden waɗi sankiti yimɓe bo yimɓe goo bo ha ɓe keɓa ɓe hoosa ɗum ɓe kuutinira ngam ɗum nafa ɓe ha ngendam maɓɓe. Allah seniɗo kana faalaka ɗum waɗani ɓe deyde no ɓe wurdira be majum on. hatta ida kuntum fil fulki ha nde on laatake nder laanawa assufun ɓe wi fulku man ɗo jaɓan inde gotel be ɗuɗɗum fu. to kanjum assufun laanaje wa jarayna bihi ɗe doggiri be moɗon fihi iltifatun anil kitabi woni ha wa jarayna bihim ɗe doggiri be maɓɓe. nane ka oɗon no wolwi o wi kuntum fil fulki ha nde on laati ha laanaje jotta bo o wayanti o wi wa jarayna bihim ɗe doggiɗi be maɓɓe. to fi woni her mu al iltifatu yeesitaki anil kitabi accina wolduki. to fi birihin tayyiba laanaje goo ɗe doggiri be hendu layina koydu. wa farihu biha ɓe seyori be hendugo ɓeɗo nder laanaje goo ɗe ɗo dilla her wakkere ɓe giɗi ha nder bannigo ni ja'at harihun asikun. se hendu dulluru warani laanaje goo sadidatul hububi sata ruppitakiru. to hendugo nde wari no ndu waɗi tukassiru kulla shay'in ndu ɗo yewa kala hunde fu. to boje goo yande nden na a yimo ter walano ko nden ɓe gaɗa ɓe kaɓɓa leppi ɗi ɓe kaɓɓata ɗo ɓe andi no ɓe gaɗata ko ni ɓe dillata nden hendu ɗo warta her ɗon man woodi no ɓe gaɗata ko mbuwal man seekan ni yaha ton man to sakkuma to hen hendu dillirta kam
nden ha bannigo sey ɓeɗo seyi jotta kam hendu go hoydu ha ɓe giɗi fu ɓeɗo jaha sey hendu dulluru saatudu wari jonta kam tukassiru kulla sayin ndu ɗo yewa kala hunde fu wa ja'athumul mawju en peƴƴe waraniɓe min kulli makanin ha kala nokku fu to hendu waɗi ha maayo mango a yiyan ndiyam waɗa ba kooseje ni waɗa ƴuuge ni to kanjum woni wen peƴƴe ɗon goto wari won goɗɗum feere to ƴuufi ba hooseere wari ɓuri laanawal to wari rufi dow ko mbowan na yimɓe gonɓe nder maagal be maagal fu yuutoto na wa ja'athum mawju en peƴƴe garaniɓe min kulli makanin ha kala nokkure fu wa zannu annahum uhida bihim yaake man banani nde waɗi kam hay ɓe tabitini kamɓe ka ɓe kalkama ɓe tabitini jonta ka uhiɗa bihim ɓe pilitama masibu ay uuɗi fu ɓe kalkama ɓe ɗo gi'a yaake man ɗo kam noye dabare toye labbi maɓɓe go ɓe numataɗi sam yaake man ka da'awullah mukhlisina lahuddin sey ɓe ɗo toro allah ɓe tori allah mukhlisina lahuddina ɓe laɓɓinanoɓe mo addu'a addu'a asli du'ahu ɗo ɗum laatake annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi'a du'ahu hu al ibada du'a ɗum kañum woni dewal ta yi mukhlisina lahuddina ɓe laɓɓinani mo dina ɗo addu'a addu'a ɓe tabbitini yaake man ka fakar hisnoɓe wala labbigo ɓe acci haalamaji ɓe andi se allah woni hisnowo o wi wal fulku yustamalu mufradan wa jam'an to ha de o wi fulku ɗo ɗum hutinirde ha jam'u be gotel fuu ida kuntum fil fulki ɗo koɗe ɗuɗɗe ko gotal fuu wiyete fulku non noon wa harakatuhu bil jam'i to wa huna mustamalun fi jam'i ha ɗo ka ɗum hutinirama jam'u on fulki man lanaje man ɗe ɗuɗɗe na gotal o waɗi bo o wi ɓe dalila o wi wa jarayna bihim ɗe doggidi be maɓɓe nde laati jarayna kana holli ɗe ɗuɗɗe kadi to gotal kana wiyanno wa jara bihim ɗe jarayna ɗo holli nder ka ɗe laati ɗe ɗuɗɗe kadi wa fi ayatin fil fulkil mashhur aya gon ka feere bo ha fulku man laati gotal bo o wi fil fulkil mashhur ha o wolwanno ala annabi yunus alayhi salam ɗo bo fi fulkil mashhur ton ka laanawal man gotal kanjum on oɗo tabitina kalimawol fulku laatan laanaje man ɗuɗɗe ko bo gootel kombowal ɓe wiyatana kombowal ɓe fulfulde ka laanawal on ngam barka ma ko laanaka nuhu hisni ɗufanu yo to bo ɓe wolde yimɓe feere keddiɗiraɓe men on wi kombowal ɗo ɓe wi kombo enen bo ene waɗa beddi walde ɗum leggal ɗo ha e wartira wolde men wa jarayna bihim to ɗon jotta kadi da'awullaha mukhlisina lahu ddin wakkati ɓe ngi hendu dullu cembindu wari firlital laanawal go dillira ha nokkure wonde feere ɓe tawi jonta kam heeyi islam wala dey noye ɓe gaɗata jonta ka sey ɓe toɗi allah ɓe laɓɓinanoɓe mo du'a la in anjaytana min hadihi lanakunanna min ashakirin ɓe ndo'oto ɓe mbi la in ɗo laamu gasa men ɗum laamugol hunayre la in anjaytana wallahi to ni a hisni min hadihi ahwali ibgoye yaakeji ɗi yaake min goni nder kombowal hendu saatudu dulluru wari ɗo ruyna kombowal to a hisni min lanakunanna min ashakirina wallahi min laatoto nder gettoɓe kanjum allah seni ɗo laɓɓiɗinoɓe daga arandeno kam ɓe faalayno jotta kam sende ɓe ngi'i bana halakuye yottini jotta ka ha ɓe kabdano ɓe hitira to min laatan min ashakirina almuwahidina nder woɗitiniɓe min andi tan jotta ka allah gooto kanko tan won jawmirawo won deweteɗo falamma najjahu wakkati nde allah hisni ɓe ida hum yamguna fil ardi bi gayri lhaqi ijawum senda kamɓe yamguna ɓeɗon ɓeeta fil ardi her lesdi ɓeɗo ɓeetira bi gayri lhaqi ko luuti goonga a yi jotta kam to nini ɓe wonanno dow goonga kam wakkati nda ko ɓe mbi nde nini ɓe yi ɓe heɓi ɓe hisi kam ɓe ɗaɓɓinanimo du'a o hisni ɓe jotta kana se ɓe gonano dow alkawal go jotta kam wal mana fa hina an jahum wakkati nde allah seni ɗo hisni ɓe fa ja'u alfasad sewa wakkati mal kadi ɓe lorani bononda kadi wo badaru ilayhi ɓe jawɗi jotta kam kamɓe ka ɓe kuwoɓe bononda maɓɓe ɓe lortiɓa ko ɓe gonno arande nda bo ko ɓe mbino to allah hisninoɓe kam lanakunanna min ashakirin min latanno nder gettoɓe almuwahidina woɗitinanɓe sababu yettore ɗum waɗata ɓe nema duumo
Allah seniɗo wi la in shakartum la azidannakum to nini on gettiɗo wallahi mi ɓesdana noon yettore ɗum laatoto ɓi adama yettirat ɓe ɗemgal mum yettirat ɓe terɗe muɗum yettirgo ɓe ɗemgal maako kam kalimaji ɗi o wiyata fuu to laatake annabijo sallllahu alayhi wa sallam wino ko kalimaji nayi bolle nayi ɓuri yiɗego ha Allah seniɗo torratama bo ɓe ko a fuɗɗiri fuu subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar na yi alhamdulillahi ɗon ɗon yettore ɗo goɗɗo yettoto ɓe ɗemgal mum alhamdulillahi rabbil alamin noon yettirgo ɓe terɗe muɗum yettirgo ɓe terɗe ɗo huugo umroje Allah seniɗo laatiɗe farilla fuu o lisma dow mum ta o acca kuuɗe laatiɗe boɗɗe bo o lismo dow muɗum ta o acca nden kuuɗe ɗe laati Allah seniɗo haɗi ko laati galluɗum bo o dayto ɗum kay ɓotata o ɓaɗo ɗum to woodi ko o wuddi o fergi o huuwi bo o yawa o tuuɓana Allah seniɗo o lorta o acca ɗum to nden kamɓe wino ɓe laatotono nder yettoɓe no amma falamma anjahum Allah seniɗo wakkati nde min kisni ɓe ɓe heɓi ɓe gurtimayo bo ɓe gewolaki wakkati man o wi kadi ida hum yamguna sendaɓe ɓeɗo ɓeeta fil ardi e lesdi ɓe ɗon ɓeetira bo ɓe gayri haqqi ko ɗuuti gonga ɓe shirki ɓe hawranago Allah ɓe lorti ɗo labbi maɓɓe go ɓe ɗon ndewa labbi go bo ɓe ndewanno ya ayuhannasu innama bagiyukum ala anfusikum Allah ceniɗo wiya ayuhannas hey onon yimɓe innamano yeccaago won bagiyukum ƴaggare mon dulmukum toñange mon ala anfusikum ɗo nafsuji mon toñange mon ɗo ko'e mon kuuɗe ɗe on kuwata kalluɗe ɗo ɗo nafsuji moɗon noon ɗum woni ngam fakat ko on huwiman ɗo kanjum on tammi warjeego ndaabo ko on alkinino ko on wolwino on heɓi on kisi nden fayinta on lorti yo fakat nden kam islam waɗana on ɓaawo majum innama bagyukum to ɓe ɗon ɓeetora ɓe gayril haqqilli sirki ɓe hawranago Allah ɓeetana mum haa ɗon man ɗo witaraja biyanil bagyi bi haqqin o wi ɗon man ɗo ka ɓeetare kam de goonga kana waɗa ɓe wi kay ɓeetare dow goonga wonande Allah seniɗo wi haa ɗo ɓe gayril haqqi kam ɓeetare dow goonga woni ɗume kastilahil muslimina alal kuffari bana to heferɓe ɗaɓɓitiri julɓe haɓre nden julɓe go woodi sembe wari jaali ɓe nden kande ɓe on fuɗɗi ka nden ka ɓe kana ɓeetare her mum wa takribu durihim e yibbirki ci'e maɓɓe wa illafi amwalihim o wonnuki jawle maɓɓe to kamɓe on ɓe ɗaɓɓitiri julɓe haɓre ɗey ngam julɓe ka ɗaɓɓitirtaɓe haɓre daga nane ma kama fa'ala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam bi Qurayza banulaɗo Allah huuɗi ɓe yahuuɗe en mbiyeteɓe bani Qurayza har gon yukribuna buyutahum bi aydihim wa aydil muminin kamɓe ma ɓe ɗo yibbina ci'e maɓɓe ɓe ko'e maɓɓe julɓe ma ɗo yibbina ci'e maɓɓe nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam umri ɓe ngurto wuro Madina ɓe dilla moye fuu ho'a ha ko mari ɗo dimgal ngeeloma gootal tan ta ko a balmi bo to na yi ɗo man goɗɗo yiyaɓa ɓeetare dow maɓɓe kayna ɓeetare kamɓe tooñi ngam toñange maɓɓe on waɗi noon taw nden kam to laatake ɗum ɓeetare bo ɓeetare nde goonga kadi ban mbi'ooɓe noon wi'ata to li anna ismahu alayha ngam junuba man jonta kam woni dow nafsuji moɗon nde nini laatake ɓeetare man innama bagyukum ala anfusikum junuba man fakat dow nafsuji mon woni wal mana anna wa bala bayhukum raji'un li anfusikum ko woni mana man masibo ƴaggare moɗon toñange moɗon lortinan nafsuji moɗon la yadurru llaha minhu shay'un wala ko torroto Allah seniɗo ka ko ɗumejum ɗo de ko on kuwata ɗo Allah seniɗo wi onon jeyaɓe am on anda ko torratanmi ma sakko yo on torranmi on anda ko nafatanmi bo sakko on nafanmi nden ka ko yimɓe huwata ko torrata nafsuji mum torroto ɗum kañum on kama la tanfa'uhu ta'atul mutii la yadurru llaha minhu shay'un hunde nder toñange on toñata torrata Allah ko ɗume noon fayinta kama la tanfa'uhu ta'atul mutii waɗotare ɗowtiɗo bo nafata Allah seniɗo wi onon jeyaɓe am on ɗo arande en mon ragare en mon yimɓe mon ginni mon on fuu on laatake dow ɓurde hulugo ɓernde gorko gooto nder moɗon wala ko bolwa ɗum ɗo ɓesdirta ha laamu an ko ɗumeji
non Allah seniɗo wi'a aya gorka feere in ahsantum li anfusikum wa in asatum fa alayha toni on booni kuuɗe moɗon ma on bonani ko e mon nafsuji mon yo to on hallini bo kuuɗon noon on hallini nafsuji moɗon yo Allah seniɗo kam kanko kuugal moɗon o jarribi on tan on huwa mo ɗowtima o hokki ɗum barjari tilimɗi mo sali ɗowtago bo kayum bo jaggare mum ko ñange mum ko tawan kayum bo barjari kuuɗe muɗum ya ayuha nnasu innama bagikum ala anfusikum li anna ismahu alayha ngam junuba kuuɗe maako to ñange maako go wonan dow hoore maako huwa mata'ul hayati dunya kanju on innama ismuhu alayha huwa mata'ul hayati dunya beltinari duniyaru tatamatta'una fiha qalilan on beltinira be maari ha duniyaru go pamaru duniyaru ɓuri famɗugo ha ko famɗi fuu goɗɗo feere wima hiya dunya aqallu min alqalili wa asquha adallu min aldalil tusimmu bi sihriha qauman wa tuumi fahum mutahayyiruna bila dalili duniyaru ɗum wiyata ndu kayru ɓuri famɗugo ha ko famɗi fuu be gaaɗo ndu bo kayu ɓuri toskugo ha nder yimɓe toskiɓe fuu kayru man ndu ɗon tusimmu bi sihriha wa tuumi ndu ɗon wumna goɗɗo be mbilamaaru to nden goɗɗo feere bo ndu ko haɗina ɗum kamɓe woni yimɓe wembiriɓe ko luuti dalila ɗo wembi kañum ka se heɓa huude ka jaare ka no heɓrata fuu se heɓa no heɓrata fuu ɗo o annda masibo huunde man ɗon dow maako na o annda o tammi ƴamteego ɗum o tammi warjeego no o heɓri ɗum fuu na to o heɓri ɗum laawol laamgol o huutiri ɗum ha laawol laamgol kam na ni'mal maalu salihu inda rajuli salihi jawdi gettandi e ha jawdi laamdi ha gorko laaɓɗo kam ɗum getta ɗum kañum kam amma kadi to o wi kanko se o heɓra ɗum no o heɓri fuu o heɓi man bo nden ɗo kam no o waɗata ɓe majum ñalowmaare janngo innama mata'ul hayati dunya beltinari huwa mata'ul hayati dunya kanjum jaggare mon ɗo nafsuji mon ɗo ɗum beltinari ngendam duniyaru tatamatta'una fiha qalilan on beltina her duniyaru go pamarum inna lillahi ibadan futana talagu dunya wa khafu fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wa takhaju salihal amali fiha sufuna andu wodani Allah jeyaɓe ƴoyɓe marɓe hakkilo ɓe ceeri duniyaru ɓe kuli fitina ɓe ndaari duniyaru wakkati nde ɓe andi duniyaru ɗo wala ko namaru koye na fitina ɓe waɗi duniyaru kam ɗum yuure ɗuggunde ƴasnde nden ɓe jogiti kuuɗe laaɓɗe kanje woni laanaje komboje ɓe mbaƴƴata dow yuure go ɓe eera goɗɗo fuu to non waɗi nden kana hisoto amma ɓen kam ɓe beltiniran ɓe duniyaru goo Cheikhu Usmanu wima yo duniyayel wala wela woɓɓe ngel ɓesti ngam ngula hisɓe ngel fofti toon bela mayde wallahi wakkila tinata tokku ngel wala huwa mata'ul hayati dunya kanjum beltinari to ñange nde on watta dow koye man ɗo ɗum beltinari ngendam duniyaru tatamatta'una fiha qalilan on beltina her duniyaru go pamarum sakko ma laaru bana ummatore nde to nini goɗɗo yetti ndungu temerre ɗo noyi a woni kadi na warti oɗo halfe tan to warti jotta ka dikka to ɓinguel famare fa ɓinguel famare ka halkugo ɗum saɗa heɓa halkugo nayejo to nden ɗon goo toye no ndu foti kadi ko jawdi goo ndi o mari ɗuuɗi fuu ko ndandi a yiyake nden kam belɗumari wala na to sakko ma moye yottata noon na goto ɗumma yiɗayna marji'u oti ɓaawo ton noy soɓɓitorde moɗon heedi am walaw ista alfan aw alfayni badahu wala budda min yawmi to yiɗi a wuura ha duniyaru duuɓi ujunere malla duuɓi ujuneje ɗiɗi wala seko sam ñalomaɗo nde a lortoto ha Allah seniɗo ka nde yottan to ɗon kadi hunde warore kam a wiya hunde man nde yotti tan ɓi adamajo daga yande o daña ha waylita warta o dañaka kam ɗum waɗata jotta kam maaygo maako on ɓuri ɓadago kadi summa ilayna marji'ukum hooti soƴƴitorde moɗon her amin badal mawti ɓaawo mayde to on maayi on warti ha amin bo ɗon bo noye waɗata woodi nokkure feere nde on keɓata on jahana
on heɓata la mafarra lahum min dhalika wala naɓe doggorde ha ɓe doggani ɓe ha nokkuure feere ɓe kisa lortugo Allah ka waɗata wa innama imhalum wa taakhiruhum an ilmi subhanahu wa ta'ala Allah ɓe ñeyal maako kanjum waɗi oɗo muñani ɓe oɗo sabbitini ɓe o acci ɓe ɓe ɗon gaɗa ko ɓe giɗi go ɓe ƴaggaje maɓɓe ɓe toñange maɓɓe goni oɗo muñani ɓe ha yaake to yetti goo Allah wi fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun yaake man kadi min gecca on ɓe ko on laati on ɗon no kuwa kuuɗe maɓɓe ko ɓe kuwanno goo a tamma ɓe gejjitiɗe kamɓe ɓe tamma ɓe gejjiti yaake man malla bo to ɓe ƴamtama ɓe tamma yoɓa duniyaru nde ɓe mbowino fewugo ɓe fewan to ɓe fewi goo yaake man alyawma nahtimu ala afwahihim yande man kam min takka dow kunduɗe maɓɓe kadi waɗi ɓallimuna to yaake man ka se kosɗe maɓɓe juuɗe maɓɓe o lare ɓanndu maɓɓe on wolwanta ɓe on wolwata yeyca ko ɓe kuwino be leddindi ɓe geddi Allah seniɗo ha dow muɗum yo innama wa fi qira'atin to o wiyata fa nujajikum alayhi fa nujajikum min garjan on alayhi dow kuuɗe moɗon man fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna min gecca on ko on laati on ɗo kuwa ɗo nden fa nujajikum alayhi min garja on dow kuugal man wa fi qira'atin bi nasbi mata'a be masuki ha mata'a ilayna marji'ukum fa nunabbi'ukum ha toye mata'a wonno ala anfusikum mata al hayati dunya o wigira gorko feere jangirame be mata masugo mata do bi nasbi mata aytata matauna do bo do bettinoro be ngendam modon duniyaru man seeda innama masalul hayati dunya والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون على أتاها عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. قال الله جل وعلا إنما مثل الحياة الدنيا no yeccago mon misalu tindinore duniya masalu sifatu tindinore alhayati duniya ngendam duniyaru kama in bayiyele kama in matharin bayiyele anzalnahu min tobni min as-sama'i daga duule fakhtalana bihi yillindiri be mare bi sababi be sababu yede toɓi goo se nabatul ardi fungo lesdi yillindiri wastabaka ba'duhu bi ba'din yoga majum tarkidiri be yoga a yiya jottana lesdi ɗo yorina yaake to iyede toɓi ɗo ɓaawo asawere ni gi'a deydey fuuje no fuɗata mimma yakulu nnasu yimɓoye ɗum ko yimɓe ñamata min alburri alkamari wa sa'idi e sa'iruri wa gayri a e tana mum a limta kala ko annduɗa fuu wal an'am e nemoraɗi ko ñamata min alkala iggo e durdude hatta ija akhadati l ardu zuhrufaha yo ha ɗo o tindiniri kama in anzalnahu min as-sama'i Allah seniɗo wiyayɗam min ɓurni ha lesdi a yi ndiyam ha dow yaake iyede toɓata ɗo na wala saɗirma be mare wala ko a ɗaɓɓitata sam ha toye a wasata wakkere dow ha heɓa ndiyam toɓane na wala ɗam toɓan tan to nden disde Allah seniɗo waɗi ɗam toɓa man ɗo bo ɗam toɓan nden a yiya hikima Allah seniɗo iyede no mawniri fu ɗum waadere toɓɓitande on toɓɓita on ha dede a yiyata yotta no yotta ɗo to laatake ndiyam man jurtan ɗo non waɗuki yo wolle a jurta pellere hoore ha iya jonta wasa pellel man to nden Allah seniɗo ɓe hikima muɗum waɗi iyede ɗo to ɗo toɓa ɗo limgal baade man ɗe fuu ma jew andi malaika en bo ɗo wakkili ɗum
oɗo tomna banni man ɗo bo gam ha o nafada jeyaɓe maako be majum o waɗi banni man ɗo haala dume tatamatta'una gam on beltinoro be maja ndiyam man ɗam Allah seni ɗo jippin ɗo yo nde waɗi banni kama in anzalnahu min as-samai hikmatu tasbihiya bima'i samai duna ma'il ardi hikima ha ɗon waɗugo ni Allah seni ɗo nandidini iyende man be iyende sama tobde ha asama on naɗam ɗuɗi ha lesdi ɗo isaratun ila anna dunya tati bila kasbin min sahibiha ɗum sappaki to a faami na masalul hayati duniya ono wi misalu ngendam duniyaru mo Allah seni ɗo muyi riskugo ɗum hokkugo ɗum laamu malla hokkugo ɗum hunde nde yere ha duniyaru kayuman ɗum waran ko luuti faggitaki ha jawmijum jawdi ɗi a heɓata ha duniyaru ɗo warat ko luuti faggitago bana iyende to ɗo toɓa ɗo na a noon tomnata nde na a ɗaɓɓitan nde wala tu'anu minhu kama samai to wallitortake her muɗum kayum kam ha yiyende a sama ɗo a ɗaɓɓitita hunde feere on nde a wallitorto jotta kam ha yiyende man jippa anda to hokkere waɗi a tora Allah seniɗo kam to bona dewal kadi bi khilafil usbi radban aw ya bi khilafi ma'il ardi ko luuti ndiyam lesdi kam fa yunalu bil alati kayum ka hewtirde be kakeje to nini wawruma on ɓeeɓi kam na ɗaɓɓita goɗɗo feere wara wastane janngo bo fayintan ɗo hersi a ɗaɓɓita goɗɗo feere wara wastane ha ɗum salora amma iyende ha dow ɗo kayre kam Allah seniɗo tomnande tan ni Allah seniɗo waɗiri misalu duniyaru ɗo Allah seniɗo hokkandu mo yiɗi hokkugo innama masalul hayati dunia kama in yeccago on misalu ngendam duniyaru ɗo bana iyende nde min tomni ɗum daga dow non jawdi ɗo Allah seniɗo hokkat goɗɗo ha lesdi ɗo mo o muyi hokkugo ko ɗuuti saɗirma sam a yiya goɗɗo feere a andi a ɓuran mo hakkilo ha a numata a ɓuran mo andal a ɓuran mo ƴoyre a ɓuran mo sembe kanko bo ngo ɗapataga ni Allah hokka mo jawdi ha ɓura sembe jeema ɓe ɗabare maako fu ɓetata ɗon a yiyayno Allah seniɗo waɗina bana iyende goto Allah seniɗo tomni nde to ɗon man ɗo laatake Allah seniɗo waɗi hikima muɗum tihimka ha ɗon nder warugo yeccira en ɓe misalu man misalu ngendam duniyaru tindinore ngendam duniyaru ɗum bana iyende nde min tomni ɗum daga dow a wala saɗinma sama a tomnugo iyende man ɗon nden faftallala bihi bi sababihi ɓe sababu toɓugo iyende goo nabatul ardi sefutgo lesdi jillidiri kadi iyende goo to toɓi goo nden kuuje ko fuɗata goo fu sona awdi ndiya ɗon no sigi ha a awa ko woni ha nder ladde ka a wala awdi muɗum ha nder ladde yoori ƴoole yoori ɗo a wala awdi man toon amma ɗon fuɓa o asawere ni a wara tawa geene fuɗi lekkon fuɗi kukon puɗle feere feere ɗum fuɗa ɗon goo a sastata yiigo ɗum ma nder majum woodi ɗum a mari haaje ñaamgo fuu ha ko fuɗi man woodi bo ko dabbaji ma mari haaje ñaamgo to ɗi ñaami ɗi paya fayinta bote man ɗum fuu majum ɗum lortane an goo nden Allah seniɗo waɗi banni man ɗo wal an amu e nemoraɗi minal kala yibgo e durdude hatta ida akhadatil ardu jukrufaha ha to leddi ho i baagol mum bajatuha baagol mum minan nabati yibgo e fuɗɗe a yi leddi to yoori dabbude to waɗi leddi yoori ladde wuli ɗo a yiya ɗo furɗi noon yiigo man ma fottantama amma yaake to iyende toɓi kuuje hecciɗi ladde goo a yiya guuɓe goo waɗi jotta ka pinni pille a nasti ladde ni ɗo uura aɗo yiya noon deman keccum ɗo ɗum fottante ha laarugo man ha nder ɗon ma accu noon Allah seniɗo waɗane a heɓan goɗɗum feere ɗum a ñamata ha ɗon aɗo yiya koye ɗum mere yiyede man nde toɓi ɗo wari goo sige na kuuje goɗe fuumaje ɗe ummino saɗay sam to wa zayyanan leddi gondi fawni bizuhru be pindi wa asluhu tazayyanat uddilati tawu zayan wa urgimat fi zayi leddi gondi fawni a yiya pulle goto ɗe fuɗi ɗum heewi ɗo to waɗi pindi ɗo noone feere feere ladde goto aɗo laarani ɗum ɗo fottane yaake nde ɗum waɗi banni wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha sey yimɓe lesdi goo ɓe gikki kamɓe ɓe baawoɓe dow majum mutamakkinuna min tahsili simariha ɓe keminan ɓe yuggo e gasnuki ɓendalloje lesdi man ɓe ɗo giya jotta ka bala hunde goo nde saɗa e sam amma raarugo hunde man no nde waɗi de daga hidde ko Allah seniɗo funna ɗum ha waɗa ɗum banniɗo tomna iyende ha funna ɗum ɗo a yiyay bawɗe goɗɗo ka wala toon samna
yaake nde iyende goo dilliɗo na yimɓe ɗon no torrino ɓe haala hokkere ɓe haala hokkere haa ko Allah seniɗo fuɗni ɗum waɗi ko yimɓe ñamata minal burri alkamari wa sa'iri sa'iruri wa gayri ha e tana muɗum gayri ha ɗo naadu kala ko a yiɗi kala gabbe ɗe andi yimɓe ñamata fuu bana zura butali himmas ñebbe luubiya none feere feere fuul biriji wa nawi dalika e ko nandi bolwa ɗum ɗo fuu iyende go nde woore dey leddi man woɗi ngoori wonde Allah seniɗo tomni iyende goo wari fuɗni kuuje goo fuu non ha dabbaji bo ko durata minal kalay al usbarat bana o yabisan geene malla mbiya huɗo na se to yorita wartata geene jotta ka huɗo ko dabbaji goo durata daga ɓaawo ɗon on jorna feere wartita geene on sigana dabbaji goo haaɗi ñaama ɗum fuu majum bote man onon woodani dey hatta ija akhadatil ardu zukrufaha haa nde tawe leddi hoo'i baagol mum ndi fawni jonta kam baajati ha minan nabati ibgo e fulle goo gaaya kempe ma jala yanmu wa yasdu hatta seedata pulle goo ɗe ɗo ɓesdani ɗo waɗa pindi ɗo dilla goɗɗum goo rima goɗɗum feere haa laata yotta keerol muɗum timma wal mana istawat wastakmalatil ardu jukrufa minan nabati ko woni mana man haa pulle goo ɗe fuɗa ɗi timma ɗe potita leddi bo ho a pawne mum ibgo e fungo goo wa tamma sururu aliha biha a laara ngesa ma wooɗi jotta kam ngesa man gooto ɗum leɗɗe ma a tawa ɗum finni ɗum rimi a tawa ɓendallooje ɗo wooɗi nder toon goɗɗo feere ɓen fuɗɗi ɓenndugo to butaali a tawa kayum bo ɗi bambake laati o jotta ka noy wiyete wakkude may fuɗɗi ɗaylugo a fuɗɗi jotta ka a hutininan feere gawri malla bo laata kayum bo jotta kam goɗɗum feere yoori a selitara a sankita jotta kam a sorɓa a ñaama ɗum fuu majum haa iyende goo dey ɗum laata goɗɗo jotta kam gaaya toon lima juufi ɗum kempe on jotta ka leddi goo hoo'i pawne mum fuu yotti haa keerol wal mana istawfat wastakmalatil ardu jukrufa minan nabati leddi goo ndi hebbini ndi timmini jotta ka baagol maari fuu ibgo e pulle goo wa tamma sururu ahliha biha seewo yimɓe lesdi goo timmori be maari jaha ndaara a ngesa ma kay ngesa wooɗi jotta kam fuɗɗi yorugo wa ɓendallooje a fuɗɗi teɓugo goɗɗum feere jaara luumo a heɓa moye fuu ɗo seyi non noon jaaɗo ɓe suleere mum haa soodama heɓi ko sooda an a teɓi a yaari luumo ma a heɓan ceede yaake man wa tamma sururu ahliha biha yimɓe lesdi goo seewo muɗum timmori be majum de ko leddi goo fuɗnino goo a yi jottanaɓe ɗon nder belɗum na faɓɓayɗo sam de ɓurayno lebbi ɗiɗi taaliɗi ɗo nan noon en mbayinana ata ha amruna nder bannigo Allah wi to se fi amin warana ɗum tan fi amin warana ɗum ɗo noy dabbude weeti kadi jotta ka kuuje goo ɗo sonka goɗɗum feere ko a ɗaɓɓiti a heɓata goɗɗum feere ñoli wonni nden goɗɗum feere yoori haa ɗum sanja banni ɗum waɗa bana ni banni man ɗo haa nder banni ni ata ha amruna fi amin se warani leddi goo jotta ka waɗi sañji yimɓe man ɗo yikka bodake ɗum ɓendi kuuje fuu hawti yaaliri kam ɓe ɗo tammana ɗum saɗay sam ata ha amruna se fi amin gada'una kiita amin warani ɗum aw adabuha malla yangada amin kiita wari kam jotta ka kuuje goo ɗe ɓendi ɗe sonki ko yoori bo yoori ko on sodata on sodi ɗum ko on teɓata on teɓi ɗum malla bo Allah reenum yiite wari wuli gesa man fuu ɗum pat majum ɗum baɗojum on to laylan aw nahara ɗum wariri ɗo jemma malla ñalowma te dabbunde bo weeti fa jaalnaha min mbaɗi ɗum ay zar'a ha awre ha lesdi goo se min waɗi awre goo nde warti hasidan nde sodande kalmahsudi bil manajili ba sodira ɗum be bafɗi jonta ka on waɗi on waƴi ɗum ko soppete bo soppi bo on soppi bana alkamari marori on bayi bana gawri butali ko nandi noon on soppi ko wasete ba biriji ko nandi e mum on gasi on irti ɗum ɗum fuu majum on andi jotta ka yaake mande yetti ɗo se on jawa law on mofta on mooɓa kuuje goo on keɓa on koora ha nokkure on sigata nde bannigo waɗi fi amin nde warani ɗum banni ka an lam takna bil ams fa jalnaha sidan min mbaɗi ɗum fi amin nde warani laylan aw naharan jemma ko ñalowma dabbude weeti fa jaalnaha zar'aha min mbaɗi awre ko hasidan nde sodande kalma suudi bil manajili ba sodirte ɗum ɓe bafɗi
ha keefuwol ɗo a wadda kala hunde man ko nde soddirte fuu to ɗum wasete ɗum to ɗum teɓete ɗum to ɗum soppete ɗum to ɗum wayete ɗum pat ɗum nastan toon ka allam takna bil amsi allah seni ɗo wi ka allam takna ba ɗum laataki ka an ɗo mukaffafa ay ka annaha a numma kuuje goo ko leddi goo fawdirno ɓe majum goo lam takna lam takun bil amsi a numma ɗum laataki no keeña numu ɗo ɗo lebbi ɗiɗi saaliɗi ni na kuuje ɗon no ɓendi ɓendalloje ɗo wooɗi leɗɗe pat ɗo mari ɓendalloje mum butaali gawri kayum bo ɗo hecciɗi wooɗi hande to a yehi pellere man noon noy a tijja leɗɗe mangoro aɗo ɗo ko woore a heɓata ɗum sodi timmi kayum ɗum sonki a yaha ɓendel gawri wonno ko ɗume aɓa nayi ñayni jombe man ma pusi ɗum ɓoyma a yiya ɗum go kallam tan nabil amsi ha warta bana keñaka ɗum walano ma sam taw banni man bana no allah seniɗo waɗi riskirta yimɓe lesdi goo waɗirta banni ɗo ni on allah seniɗo waɗi hokki yimɓe ha duniyaru bo yo ɗon man ɗo no ɗum wayi kadi ha o wi ka allam takna tilka sajaratu annabati wa zari a numma bana ɗum goo ɓendalloje goo ɗe ngala sam nda pulle nda leɗɗe nda awre goo bo ɗo tabiti kayum bo ga imatun ala zaharil ardi ɗum ɗo ɗo lesdi yararu le leɗɗe man ɗe fuu maje ɗe ɗon amma ɓendalloje kana ɗe ngala ɗe timmi wa hada masalun lirragibi fi zahrati dunia ɗo on misalu solananɗo ha pille duniyaru haaje maako kam fuu ɓindi duniya o bajati ha garol mum kanjum o yiɗi o heɓa o weltinoro gesa maako wima ɓenda boɗɗum o hutinira arrakini laha de aniɗo duniyaru kanjum haaje maako ha nder ɗum ɗo welimo man ɗo ni jonta se ɗum timma ɗum accamo tan tawa sakko ma to laatake laawol gongol feere o tokkirta kam goɗɗo feere wiyonoyo mo yeɓuɓe jongiɗon hani riski ba lekki dimohi jonta giyaki sonki to noon jawdi maako ndi o heɓata man jonta ɗum sonka to ɗum sonki man ɗo noyi ɓaawo heɓino o fuɗɗinango belɗum go on timmina ɓuri mettugo fayin to o walano kana nane fu oɗon no haɓɗano almuridu anil akhira kanju goɗɗo mo suklani duniyaru tan ɗo ɗoyli al akhira ndano o tammi waɗugo to fahinta noon noon to kulle goo to timmina o torrake to laatake noon nder ka se o taskita o anda kadi suklorago kuuɗe duniyaru kanje tan kam ɗum torra on ha maako wa dhalika almutamassiku bidunia banno allah seni no tindiniri kulle goo be kuuje ko won ha leddi to iyende waɗi goo nden to ɗaɓɓude waɗi ɗum yorata ɗum timma ɗo banni mo suklori be duniyaru bo ko o wuuri duuɓi noyi ko o jawdi noyi o heɓi o mari yande to nini ɗum timmi ha duniyaru ɗo o dillida akhira ɗo o torrake jaftakara biha wa taajjal sakko ma to ni o jukorake be maral maako duniyaru o estori be man kam yaatihi lmawtu baktatan waade waɗanan mo juhure o anda sam nde silminta ko kayre woni juhore fa yaslubu ma kana fihi min naimi dunia wa lazzatiha nde waade goo se nde wara jottaka nde ɓortamo ko o wonno nder majum ifgo e mbelengaji duniyaru be moƴƴe duniyaru goo fuu ɗum timma ka allam takna bil amsi ban ɗum walano keña ban o heɓayno ɗum sam ɗo ka laato oɗo yeeɗi ma kanko tawon dey sakko ma to o maayi o dilɗi yeeso kam nden o wiyata kada allah seniɗo wi kadalika nufassilu l ayati bana ni no bayino min banginta al ayati ayaje li qawmin her yimɓe yatafakkaruna miccitan ɓe mo numata boɗɗum kam to o numi ha ko allah seniɗo wi ɗo kadi nden kam fa yambagi lil insani an yahzina alquran fi khitabatihi ala nafsi ha andanimo qur'anu ɗo to ɗo jangane ɗo boliɗe ha qur'anu fuu waɗa dow hoore maako on na goɗɗo feere bolle ɗo o taskita ɗum kanko on wayata ammalu fiha wayata dabba o taskita boliɗe man boɗɗum ko waɗi o watta noon liyatamira bi awamirihi ngam o heɓa o umrito be umroje qur'anu wa yantahi bi nawahihi o haatira hoore maako bo ɓe kaɗa ɗi qur'anu hidde ko umratana maako ko haɗatana maako nasalullah salamata wal afia